tagaaɗo e jogii hakkille jogii cerveau miijo jemma e ñalooma kono philosophie neɗɗo o danti ko e maayde ɗum waɗi noon e julɓe miijotonooɓe lawmu wonnooɓe e ladde wayno annabi ibrahima en kanko fuɗɗi miijaade caggal aduna ɗum waɗi kala juuloowo wiide koye millata ibrahima koye diine annabi ibrahima on par ce que kanko feŋngi philosophie diine eyi ɗum waɗi inde mum goonga nde firti ko cukayel ne ooyel mawɓe ibrahima ɗum waɗi duuɓi ɗi mo wuri ɗi tiw ko wittude ɗum waɗi hay qur'ana wiya o yehi haa o miici o wii allah so tawi ko goonga hollam hono murtinta tagaaɗo haɗi qur'ana e allah wi ɗum yo o war ndiwri o waɗi ndiwri ndi o waɗi fi kuntoñ kuntoƴo weddi wiya allah dari wurtini kon kulloñ fof haa mbayno mbaano ɗum okkinimo gonɗingol allah par ce que tawi pratiquement o wiɗi ɗum ko philosophie kono nde wonno tawno enen jiɗɗen ko wuurde par ce que ga nganndu en e enen jogii ɗo mawɓe nayo ɓe corona ƴefti walla ɓe lajal ƴefti e adi hemumen fof ko seegu balle seegu balle jibinaako hitaande wuuro e 1997 e saare wiyeteende madina alhaji aari e minen fuladu saare mawnde e diine hiɗa darnede ko madina alhaji aari nde darnaako hitaande ujunere e temeɗɗe jeetati e temeɗɗe jeenayi e sappo e jeetati ende yaara duuɓi temedere e ko fayi kanko ka alhaji aari aawi diine e nder fuladu kono noon mo jibinaa ko yaaɓo e nder leydi Guinée Bissau e ko luural hakkunde mum e laamu gaagu addi ko ari haa gaadi e kanko Sékou Balde nde o janngii Qur'an haa o joofni ɗon e hitaande 52 tawi ko duɗe falaa puɗɗaama falaaha ko alhaji Mamoudou Diop wanno duɗe falaa on waɗi sukaaɓe fulɓe wonno rewɓe piiru jiɗi janngude arab ɓe maaƴanno Sékou en noon ko heɓɓe naaɓe o immii noon Madina o ari Diboli e Mali o immii Diboli o ari kadi Kaay ko ceerno Oumar Liɗiro en 58 ɓe ngari Caire Azhar ɗon fuɗɗi janngude arab wonɗon haa 63 nde yimɓe keɓi indépendant o heɓi kayitaaji Sénégal o ari ɗo e France ɓurti e o ari ɗo e France wonnoo ko Paris omo liggotonoo toon o immii ɗo e yidde mo wiyeede wonde puɗal fulɓe o yahi Inde o waɗi ɗon fodde hitaande o arti o riwaade tawi noon 73 mbo jokkoodiri e Paare mbo ari ko Paare laɗum ɓe liggotono ɗum hitaade Allah okki ɗum noon gila mbo ari ɗo omo jogii softeende yiɗɓe janngude pulaagu e yiɗɓe daranaade ɗemngal ngal ko ni waɗi 74 o ardina dental Gadiappaba walla ngoomu Gadiappaba kanko Sékou Balde o jogii heen noon softeende mawnde e haa nde kawtal feŋngetee ɗo 81 taw ko kanko wonnoo hooreede Gadiappaba ko ni waɗi nde kawtal waɗaa o ardinaa kawtal o ardiima ɗo kawtal omo wondi e liggo en minen baane woɓɓe e mo ardii ɗo kawtal haa nde mbaɗɗen ɗo mooɓondiral mawngal 84 te onon fof oɗon ciftori ko ndeen penɗe keewɗe ngari ɗo e Bordeaux ko hen ngal mooɓondiral
Yusuf balne ardina kawtal jangol pulaagu ɗon ceeɗu balne itta o itta ɗon noon on tumam o heddi ko tergal abuji kono ombo heewno wallidde kala ko watte enen nganndi enen fulɓe liggora baaɗiji kewɗi kala ko teddinirano ɗo watten deftere murteni walla yimɓe ngara ɗoto wat hunde mo ngakkatano mo waɗani mo waɗi hoore makko dal mammo kiɗɗo e ɗemgal e kanko sew balde noon ruttima e juuɗe jomi komo acci sukaɓe nan ɗo joom suudu makko nan ɗo yere ɗo faatuma sumaare oɗo wattu noon ɗum suudu makko woni ko madina alajji ali yeehi wakal so an wawno taw no arino aranno ɗo hande ɓe mbiyat e so ndewni hen mawɗo goto boubacar balde boubacar diaman e yafa boubacar diamanga kan kadi jibina ko 1930 ko mawɗo o ari ɗo o jibina ko saare wiyetende saare same kane woni koye nder région de Sédhiou wona e nder toon ɓe mbira Bakaw joni noon kanko boubacar diamanka o woni toon ha 58 mbo ari Dakar nde mbo ari Dakar mbo woni e janngude noorol on wattu enen nganndi enen fuɗɗora wona no feewi yimɓe ɓe jiɗi e suuɗe ɗe haa ɓurti mbo janngii ɗo ñoorol ɗon mbo woni haa 74 mbo immii toon mbo ari Paris mo yettii Paris noon waɗi on lebbi ɗiɗi o ɓooyaani par ce que on wattura muma mawɗo e woodi bordo fula ɗunaa fof ko bordo jiɗɗo arata mbo ari ɗo mbo ari ɗo noon mbo tawi dental pulaar ngal goomu ɗum fenngama mo naatti heen kadi boubacar diamanga mo jooɗiima ɗo ɗi duuɓi ɗi wattee ɗo ɗi fof mbo yehii réunion ji keewɗi min njaadi ɗum mantala joli to moustapha ga ko waɗanoo hooreyde mi njaadi e makko barantal mi njaadi e makko nokkuuji keewɗi mo yaha boubacar yaaɗa te kadi o filmanno o joginoo filmude e o woni tergal kono o meeɗa ardaade fedde nde e joni suudu makko noon leydi ko mbaalde ardiima fengal bordo mbo jogii nde softeede e ɗum battini hay ɓiɗɗo mum on souleymane diamanka onon nganndi ko piyo waɗi interview hay TV5 en ɗo a yiyam heen toujours no haala affaire fulɓe haala philosophie français e to baaɗe noon boubacar o heddii ko tergal tiingal e kawtal e tabital pulaagu haa ñande ngo rutti e julɓe joomii ko e kanko noon ruttii ko ñande 26 novembre mois 2020 kankan e rutti heen ngarta hen koye musidɓe meɗen ceerno saydou seedi e jibina ko saare wiyeteede sosuji woɗɗa e Kolda o jibina ɗon ko ñande 4 novembre 1947 kono kayitaji ɗi men ɗi fof enen fof eɗen nganndi ko woni hen ko saydou ne hekkino kayitaji ko mawɗo wona tugat ko wonno e o janngi qur'ana ko Kolda e ceerno Mamadou Tall on jannginimo qur'ana caggal ɗum o yehi Fuuta o janngoyi e juuɗe ceerno Aman nene kay haydi ko toon o janngi saria e juuɗe Aman nene o arti Dakar 63 o ruttoyi kadi Fuuta e haa hitaande 1967 min jaadi e Mamadou Dia min mbaɗoyi hirjo e min mbanno fedde wi'eteno franco arabe on wattu ko ɗimmin kaɓantel no min mbatta feere haa min njaha leyɗe arabe min janngoya arabe e koye ndeen fedde min gocci ƴoyre wonde kadi e min mbiyo min mbaɗa minen fii min njaha leyɗe arabe min kawlo saydi ko minen ɓe jeeyano minen fof gimmodi 67 Dakar mbo ari noon mbo ɓooyi ñaame par ce que mbo ar ɗon tan mbo waɗi jikku jannguɓe mbo heɓi ɗon golle ɗo restaurant
ka ɗo nde waɗima araɓe ka mo heddiɓe restaurant ko juuɗe mboli ko ɗon caggal ɗum mo ari yiiɗi gila o ari yiiɗi 69 minen gonɗuno mo woni sabaha mo tawi minen bayda mo naatti e dental pulaar gila on waktu ɓiye makko mankata riño waɗa hammo mankata 73 Saydou gurti e mbaɗa mo ari ɗo Bordeaux on wattu tawi momon mbaalo e faare en ɓe joniɓe ɗo Samba Diaman to jooɗi ɗo ɗa kam kala ari e mo yetti ɗo noon mo tawi ɗo dental ngal mo ƴeeya heew ina jeeya e ko ɓuri wadde mo janngini ko juuti mo addima dental ngal kala mo janngini ko juuti omo jeeya kala deftere windaande Bordeaux si o dartinima saafiɓe walla sellitinɓe ɓe a tawane inde Saydou Sy ko neɗɗo coftuɗo jiɗɗo gandal e kadi gaaltuɗo mo amti no feewi hina seeɗa minen min gollodi ko faati catato ko heewi e enen nganndi noon gurdam ko sattu mi yehi haa ɗo corona ari ɗo tan minen kam bortona fof mayde munde ko bettu minen waɗi ɗum Saydou wona neɗɗo kewɗo ɗo fawre kono mbo yaata ni tan ko corona nangi ɗo ranna mba hôpital gasi aɗi fof faami tukki o woni encore mo ha o rutti nemi fof sappo e jeeɗiɗi avril 2022 caggal ɗum noon e minen fof emin huusi minen no feewi ɗo woni gurdam Saydou seeɗi rewi muɗum ko musidɗo meɗen Oumar Wandianga jibinago saare ina wiye Kañƴo nde woni ko e maayen Sénégal woɗɗa e Kolda no feewi ɗon ɗo woni haa o heɓi duuɓi jeeɗiɗi en 53 mo naɓa saare ndi e Kaññaago woni ko sera Guinée Bissau ko janngori Qur'an ko toon kadi mumma e affaire arabe o tawi ɗum oɗo wonno koto makko ɓe namno ɓe mo taweno Kaññaago ɓe ɗo legginimo Yousuf Bande en e Oumar noon janngi toon haa hawri Sékou Démou yaano Caire duuɓeede 50 mi annda ho ɗum arti 62 Oumar en naati en haa ɓooyi Oumar waɗa jannginowo ɗemngal arab o woni en haa o fuɗɗi mawnude haa heɓi duuɓi 25 en o ɗaɓɓi debbo o resi o naatti e jeeyugol kaana ɗum woni ɗum ɗo ren kono caggal ɗum dal ta hakkille mum e ñiiɓi affaire yaade leyɗe arab ɗum battini e makko o seeri debbo o woppi kala ko waɗatno o ɓami laawol jorni o yahi o tawi minen liiɓi 69 kila mbo arno liiɓi 69 minen gondi e dental he minen ko minen gonɗuno suudu woturu kadi mbo jannga pulaar mbo tinni hen mbo windi hayde mbaɗatno ko min pettuno alkule pulaar e goto fof winda en deftere nde ɗin ɗo te konɓe pulaar ɓe mbi mi windi men min heɓeede ɓuruji ɗo junnaji 5 walla jeego mi annda ɗin ɗon umarɗinen jeego kadi ko saata hen ko ɗum won hen jeeya ɗo e defte mbaɗaɗe ɗo ɗe e ko ni noon hitande 1953 kanko e Saydou Sy kanji bato ɓe ngari Italie ɓe ngari ɗo Bordeaux e Oumar noon gila arnoɗo kankadi naatti ko e dental pulaar hen e komo membre kombo waɗa cotisation mabo waɗa hunde hunde e debbo makko o e kanko fof ɓe jogii hen softede mawde kala to jiiɗa photo ji yimɓe mbiya jiya den Oumar Wandianga mo yaadama baruji kewɗi e kadi ino jeeya e darañiɓe pulaar hayto nder pulaar ɗo par ce que mo waɗi hen jillu mo haali hen affaire pulaar ko heewi ko ni woni
hay Umar won ɗo omo liggoɗo ngo liggo forto par ce que Umar Wañang Boubacar Diama Seydou Balde Seydou Seydou kan fof forto ɓe liggorono haa ɓe ƴetti alatere nde mo ƴetti alatere nde noon e mo heɓi o rafi ora nangi ko fasaji ɓannduɗi mo wawata presque darade ko moƴƴi ɗum ɗon o yehi ɗo Sénégal on ɗon duuɓi seeɗa o arti ɗo noon heddi ɗo kañum taka e dow suudu mum ɗum ɗo ɗumin e ko ɗon noon ñawngu nangi ɗum corona mbo wonɗo wondi e mum ɗo laawi ɗiɗi omo andira omo yalta kono ala fen tawi ɗum ɗo e nani ha ñande 27 lewru mars 2021 mbo rutti e juuɗe joni ko ɓeeɗo nayo tawtorade cosegol kawtal tawtorade jaɓɓagol babital pulaagu woni mayɓe ɗo e bordoo e joni noon nde tawno du'a o woni koye hakkille enen hande kala du'anteɗo se mbaɗani hen arab en beltoraka ɗum waɗi noon enen fof eɗen ñaaga goto e weeɗo fof ya juula e nelaɗo Allah jangga qul huwallahu laawi tati waɗano jotta kadi juula e nelaɗo mbiyen yo Allah yurmi yaafo kala ceerno Sam eyyi joni mbaɗen du'a o ceerno Samba wiiri ni huftidina kala ɓiɗɗo pullo daraniɗo leñol ngol walla darana haydaranaki leñol ngol mbaɗanen ɗum du'a yo Allah yurmo yaafo ɗo juuɗe moƴƴe jaɓɓo ɗum kono noon pour momtude walla taɓitinde ko Ibrahima Kane en kalta ko mbaɗen fariya e salatul fariya mbaɗen qul huwallahu laawi tati on tuma nduɗen wona mbiyeɗa min yo Allah yurmo yaafo men kadi mbiya bismillahi rahmani rahim اللهم صل على الله Allah yurmo yaafo ɗi jaɓo ya ɓe nimto ko ɓoyatno ɓe metti Allah watten barka yo